alhamdulillah bil alamin eɗen ɗo ete ñalawma alkamisa ina hawre jeenayi lewru men février on ji eɗen ɗo e jaɓɓode Sara Koubanaɓe machallah eɓe jaɓɓo ceerno halife men Alaji Tidiane Ba on ji eɓen ɗo mbaɗa drapeau o gam jaɓɓade ceerno meɗen ɗo e jaɓɓode Sara Koubanaɓe machallah e dow kallu o e dow ladde en ji machallah ceerno oɗo saaha ɓenni Gouloumbou mo natano manda douane o tiina ɗo e jaɓɓode Sara Koubanaɓe on senetel wiidayi caggal muɗum noon mbawen ceerno wawa jokkude yawta ɗo teddungo ladde Gounass on ji drapeau en haɓɓe machallah drapeau en haɓɓe mo weeɗo on ji machallah alhamdulillah alamin on ji machallah drapeau en haɓɓe machallah ɗo e jaɓɓode Sara Koubanaɓe on Mr Koubba alhamdulillah alamin on ji machallah rewɓe hoɓe foof machallah gaari hattirede jaɓɓol ngol on ji machallah alhamdulillah hoɓe gaari tawtirede jaɓɓol ngol woni ɗo koye jaɓɓode Sara Koubanaɓe ladde nde kono kay dow kallu o gam jaɓɓade ceerno mon halifa Alaji Tidiane Ba caggal nde waɗi lebbi tati toon to Dakar uddital juma bop toon to Dakar machallah toon tawima oɗo saaha omo arta ɗo e nder teddungo Madina Gounass o wiimima Tamba o ɓenni Gouloumbou o saaha omo nata manda douane wadde so ɓennima manda douane o arata ko Madina Touate caggal muɗum o ara ɗo e jaɓɓode Sara Koubanaɓe wona ɗo gonɗen ɗo machallah ɓenne kadi gaari rewɓe woɗɓe foof jalti machallah Sara Koubanaɓe Dimitinaɓe machallah gaari on ji machallah drapeau haɓɓama mon weeɗo on ji ladde nde machallah ko weltare mawde no fewi no fewi no fewi machallah non men jokku men ndewido inchallah mawla kala ko watti ɗo ko inchallah ji machallah ji inchallah machallah jaɓɓude Sara Koubanaɓe on ji kamɓe kala gonɗo machallah machallah ceerno Ablaye weltanama e jaɓɓugol ngal ala ɗo kay belemo hatam wiide kaɓɓe kam tan mi andani no ɓe firtata kam kono hande ko welemo mawɗo e nde ceerno artata e ngo wuuro teddugo wiitema Madina Gounass e nde o wayri ga hande yimɓeɓe foof ɓerɗe ɓuuɓi yallah ɓoynu gurdam makko yeeso meɗen ha ɓooya juuta ya barke Cheikhna Amadou Tidiane wonde e cellal e balɗe hande kay welema o ɗum kay alhamdulillahi rabbil alamin ɓerɗe amen ɗe ɓuuɓirino ɓerde makko nde ɓuuɓiri o juma udditaɗo bof ɗe balɗe o ɓerde makko no ɓuuɓiri ni minen ɓerɗe amen ne ɓuuri noon ɓuuɓi alhamdulillahi rabbil alamin yallah yettimbo e jam moƴƴere taw e jam moƴƴere enen kala dental ngal ya barke Cheikhna Amadou Tidiane assalamu aleykum rahmatullah jarama no fewi Ablaye Sane nani kono kadi beltima no fewi haaluji ɗi mbaɗi fayida sanne non almami sa gayni ande ɓe dokkuma konngol anen kadi ba habol julɓe weltare ma almami e jaɓɓugal hande ngal en ji Sara Koubou foof rewɓe woɓe jalti ɗo e ɗo kalluɗo gam jaɓɓade ceerno assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alhamdulillahi rabbil alamin minen Sara Koubanaɓe minen ɗo min ko almudo wona taw juutan taw waɗogol imam ko almudo tan e minen ɗo e jabbo ceerno amen o ceerno Amadou Tidiane Ba e mi ñaagui Allah o yetti Gounass jaam e jaam Allah hokkumo cellal juuri alhamdulillah rabbil alamin minen ɗo e Sara o foof minen ɗo e rewɓe sukaɓe foof minen jaam min boyi waɗugol dumara hande mi sikku hande kay hande ɓuuri hewde e fof ko watta ko ɗo alhamdulillah rabbil alamin minen ñaago duwaw kala ceerno inchallah pamano moɗon ko ceɗɗo fular o ɗiggani no fewi pamon kadi ko ceɗɗo eyyi alhamdulillah rabbil alamin jarama no fewi beltima no fewi jarama no fewi aywa min calmini min jurima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh waddi ko fof min calmini dental ngal salmini Madina Gounass naaɓe fof e kuuɓal salmini dental ngal gila Gounass ha Fouta alhamdulillahi rabbil alamin nde ɗo nde hunde ko hunde nde ganduɗa ɗaminanode machallah gila awwal wona hande nde wonno
neɗɗo haala Allah yaafo ɗum non haala ko fotaani haala wonno nokku nani ko ɓooyi wona hannde caggal Alhaji Mouhamed Saydou nawnooma banaaji janngugol alqur'an on sahaa oɗo taariki makko haala to fodde ko iwi guna sehi Fuuta janngugol ko fof nani ɗum o yaano toon ceerno Abdourahmane Banaji nde wonno yi'imo faami ko woni ko e ko wondi ko haawi ɗum nde Alhaji Mouhamed Saydou radiyallahu ta'ala anhu rewi toon o janki ɗum fof on wiimo mi addirani oɗo pour ɓeydude gandal gaddirmo ko hawyi aduna yiyama Allah kono ko wone makko ko ala yam ɗum ko ceerno Abdourahmane Banaji haali ɗum mawlud so amen leydi tan ceerno yaano toon tourne hawrodiri e mawlud ceerno Abdourahmane Banaji tan wuuri o haali ɗum ɓen jooɗi minen madinaɓe ɗum wonani amen welamma Allah tan naaɗo ɗum anduno nden ñalande ɗo wano e amen alhamdulillah rabbil alamin menen emin gandi ɗum ɗo ko duwa Alhaji Mouhamed Saydou ɗum jabani bakkiɗoɗen annudagal jaggodiren jokkodiren en ɗam ko ɗum tan woni alhamdulillah ko heddi ko fof Allah gaynani en wallahi enen joni kedde jokku e men wonko ɗum ko jaggodiren waɗen l'islam o almudagal ngal ɗiggine jokkodiren en ɗam ballodiren jurmodiren ko ɗum woni ko Alhaji Mouhamed Saydou ñaagino en gila e gurdam mum hande ko ɗum woni ko dogata inchallah kala gonɗo e Madina walla almudo dental ngal yo wakkilo tinno jokkodire en ɗam jagga musidɗo ma sa jaggani musidɗo ma goto jaggata musidɗo almudo ma sa jaggani ma goto jaggata ceerno ma sa tettina ceerno ma goto teddinta ceerno ɗum noon wakkilo ɗen gaccen gueɗele goɗɗe nani he yimɓe yo gaccu ɗum ganden ko en almuɓe tan en mbawa ɗon diwde kala ɗum mbawɗo wonde ko en almuɓe tan ɗum men tawi mamaji amen Seyni Sane nen e Kouba en ɗum men tawi ɗumen e almudagal babaji amen Alhaji Famora en Mamadou Moussa en ɗum men tawi ɓe almudagal minen ne heddiɓe yo min jokka hen min jokka en ɗam min ganda koye komin almuɓe tan ceerno Oumar Sall woni ɗo jangguini min kanko toɓɓinimo alquran min Mamadou Sall komin jiiɗa kanko toɓɓinimo alquran o haalino hay o juma gonɗo o haalino e gurdam machallah o wi Alhaji Mouhamed Saydou wimo ma wuro ngo dañ juma kono juma o koye neɗɗo dental fewnata juma haalino fronta emen jangga haalino tan emen jangga wono ɗum mama amen Seyni Sane ko jool famu ceerno suba on ko jool kanko ceerno Moussa ko jool to suudu huɗo wonno ɗo soɓe natano koɓe tukkotono o yiɓe ɗum fof manata Alhaji Mouhamed Saydou haali ɗum manatu on dañi ɗo jama o anda ko gurdam makko wonta walla wona gurdam makko wonani wona ko neɗɗo dental ɗum noon yimɓeɓe jaggodiri ganden koye almuɓe tan ɗum ɗo watta ko waɗat weli goɗɗo metti goɗɗo waɗat nder dental e sifmade no waɗat inchallah weli goɗɗo metti goɗɗo koko waɗat tan Allah ko dirino ɗum ceerno waɗino ɗum min ko Alhaji Sane wiyeten ko ɗum Alhaji Famora salmidi ɗum fof a weltanama konko ɗum mbaɗi fayida jarama no fewi machallah kawa weltanama no fewi e wuuro men Sare Kouba rewɓe jalti jaɓɓade ceerno meɗen assalamu aleykum radio Daka FM mi salmini dental ngal min yimɓe Sare Kouba min gari ɗo jaɓɓade ceerno ɓeɓe worɓe fof min gari jaɓɓade ceerno ɓeɗi goni banggue worɓeɗe goni banggue eyyi ɗum ko ceerno meɗen min gari jaɓɓade ha min jewnimo no fewi min jewnimo no fewi yaɗo mbo yettoɗo e jaam no moƴƴeɗo eyyi mbo tawa en e jaam mbo yetto e jaam moƴƴeɗo inchallah eyyi ɗum mi ñaagui eyyi min gari mbo jaɓɓade jarama eyyi yaɗo mbo yettoɗo e jaam jarama no fewi weltanama jarama no fewi min beltima no fewi no fewi no fewi aɗa wirdo ko wirdude gonɗa ana haalta an jokku wirduma tan ceerno a weltanama no fewi alhamdulillah rabbil alamin oɗo ñalawma belɗo ñalawma kadi jaɓɓugo ceerno meɗen bandiraɓe Sare Kouba naɓe jaltiddole rewɓe worɓe kala sukaɓe mawɓe bisimilla Amadou Samba o a weltanama jarama a weltanama minen kadi Sare Kouba naɓe fof ne welti garala men hannde ɗo sabbaɗo ceerno sabu hunde ko gonɗa ko weeɓani sa heeɓi ɗum tan ñande hen taw kono waro koye janno gonɗa ɗum ɗo ko weltare alhamdulillah wettirte kala Allah kala ceerno meɗen kadi alhamdulillah mi hannde hannde si miijima hannde e juma amen gonɗo caggal am ɗo hannde si miijima ceerno tawa hunde taɓɓeɗam ɗen hakkille ko waɗe mi wawa junnade en e feewi ko ñagaɗa ceerno tan juurde balle e kattan Allah ittimo Dakar Allah ittimo e dow e jaam e ndeer Madina tawa ɓalli makko e dow jaam jabata alhamdulillah
alhamdulillah jarama no fewi so weltanama no fewi machallah en ji machallah dental ngal Sare Koumba ɓe jalti e doole nene garat yoga sukaɓe wuro ngo Ken Tidiane a salminama weltare hande oɗo ñalawma jaɓɓugal ceerno bisimilla samitama juurama o neldama duwa o ñagama duwa aɗo ko weltare tan alhamdulillah gila ceerno men nani foppi Dakar arno Madina Gounass ɗum ko weltare amen minen ñaaƴi noon Allah yalla yettimɓe e jamma ya barke Allah ɗo kay haala amen heewani ɗo saabu namoɓe amen ɓe kaali fof ko haaltano ko jarama no fewi weltanama no fewi jarama no fewi Ceerno Ibrahima weltare ma e ñalawma hande jaɓɓugo ngo alhamdulillah rabbil alamin en jetta Allah men jetta ceerno men jetta en kadi saabu garagal makko ko Dakar wurto Madina Gounass yettere Allah ɗoɓe fof kadi namɓe worɓe fof namɓe wona ko tijjani yimoɓe amɓe kaali fof ɓe kaali alhamdulillah Allah timmi jarama fewi alhamdulillah kaw saminama weltare ma e kiyiɗa hande o garongal ceerno ngal minen bettu minen Sare Koumba rewɓe inne nde min Saydou Balde Banna jarama Saydou alhamdulillah jarama kaw jarama weltare ma kikiɗa hande o ceerno ko moƴƴo wallahi Allah ɗo kay mawɓe ɓe ɗoɓe tawruɓe ɗo ɗoɓe gabboro alhamdulillah wallahi Allah ɓe jarima buyi par ce que juma baɗaɗo ɗo ko Allah e makko eyyi Allah wallu amin rabbal alamin jarama no fewi alhamdulillah aywa dental ngal kaw jarama weltanama no fewi weltare ma kikiɗa hande o jaɓɓugo tawde ceerno ari tawatno ɗo mi gari duwa o jiiɗo gila Sare Koumba ɗum gari haɗo kamɓe fi sababude ceerno yalla jurnude amin ya rabbal alamin Allah ɓoynu weeso allahumma jarama no fewi jarama kaw jam a selli weltare ma e kikiɗa hande jaɓɓo wuuro men Sare Koumba naɓe o kay mi ari jaɓɓade ceerno nam e gurnam makko alhamdulillah mi ari jaɓɓade ɗo mi tawri mawɓe amen nam ya Allah ɓoyno ceerno yeeso en allahumma barke Allah amin ya rabbal alamin jarama beltanama no fewi beltanama no fewi no fewi no bandiraɓe no nandirɗen ni mbaɗen sem mbaɗen abonné chaine YouTube mo Nangue TV on jarama no fewi no jaɓɓo Sare Koumba naɓe kalluɗo ceerno men Khadim en Thiel Jaam Tidiane Ba en arta jaɓɓugal jarama no fewi o arta e Madina Gounass bandiraɓe jaɓɓi Allah jarama on jarama